Hande min gaddani en application feere, application may ɗo ɓuri WhatsApp welgo naftirgo. Mi andi ɗuɓe nder meɗen mbiyay noye ɗum ɓurɗi WhatsApp welgo, ngam may ɗo tokki min nder video may ɗo min tabbitini to on laari application may ɗo on tabbitini on mbiyay tabbas application ɗo ɓuri WhatsApp welgo naftirgo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jengol Plaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala gonɗon nder duniyaru fu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna, hedde ko naste nder tinnore ma miɗo getta on dede yugo non no dari ton video jamin to min gaɗi ɗi on kabda on gaɗa comment on gaɗa like bo bana min ma nanɗon min matini non bo hande min gaddani en dede application feere, wato application may ɗo ɓuri WhatsApp dede welgo naftirgo. Andi ha meɗen jotta ɗo wala ko ɓurɗen naftirgo yotti WhatsApp. Kala goɗɗo a tawi to hay goɗɗo jogi téléphone Android fu a tawan o naftira dede WhatsApp. A tawan goɗɗo feere mari téléphone Android amma o naftirta Facebook, goɗɗo feere naftira Facebook, naftira Instagram, goɗɗo naftira Instagram, naftira Twitter ko nandi be majum. Amma ɗum a tawa goɗɗo ɗo mari téléphone Android naftirta WhatsApp. Amma ɗon application hande je min gaddani application may ɗo ɗum ɓuri WhatsApp welugo be hoyugo be kala ko anduɗa fu. Himɓe feere mi andi mbiyay mi tammaki wodi application je ɓuri WhatsApp hoyugo ma bo ko welugo, ngam may ɗo sei to mi hokki en dede hujjaji feere seɗɗa onon be hoore moɗon ma bo to en nasti nder video may ɗo on tabbitina dede ko mi wi'ata on may ɗo application may ɗo ɗum ɓuri dede WhatsApp welugo be hoyugo e ko nandi be majum. Mi andi ɗuɗɓe nder meɗen ɗaɓɓita e manana ɗum application toye taw application may ɗo na ɗum application feere, ɗum application Telegram. Mi andi ɗuɗɓe nder meɗen ɗo andi Telegram, ko meeɗa naftirgo be Telegram ni ɗon meɗi nane dede inde Telegram may ɗo, amma ɗuɗɓe nder meɗen naftirta be Telegram may andama no ɗum naftirta e ko nandi be majum. Arande man ɗoni hujja arande ha dede kam mi hokkata en dede ha Telegram dede ko larani hala group. Ha group WhatsApp a tawan ɗum ɓurata hosugo himɓe 200 be 50 ha group WhatsApp, amma ha group Telegram bo ɗum wawan ɗum hosa himɓe ko watta himɓe 200 ha groupe ɗo. To ma ɓiɗi groupe maɗa groupe gotel ɗo ni ɗum hosante himɓe maɗa ɓe pat maɓɓe a siwtake to a wari a yerban kujeji sei to a wari a hosi dede musamman maroɓe groupe ji ɗuɗɗi taw goɗɗo ɗo mari groupe ji banta groupe ji 50 ma e ko nandi be majum. Ɗo ha Telegram a wawan kawra himɓe maɗa ha groupe gota to a wari a yerbini sawa a siwtake. Nonnon dede hujjawol ɗiɗaɓol dede ko Telegram ɓurdi WhatsApp, en andi WhatsApp to hunde nde teddi dede megabyte mare hewti kuje ɗo 16 MB 16 ni a fotai gerba ɗum ha WhatsApp e ɗum mari saɗirma yerɓugo ha WhatsApp. Amma dede Telegram a yerɓan hunde marde 1,5 mana 1,5 a wawan gerɓande dede no nde teddiri fu ha e Telegram a wawan gerɓande. Nonnon yake feere a tawan bana ha WhatsApp ɗum gerɓano hunde yake feere dede naftiroɓe dede be DG a tawan ha moɗon ɗum 2G marɗon a tawan dede hunde men ɗum taro hedde ɗum maɓɓe to yake feere a tawan ɗum salo maɓɓitago ma sin ko vidéo ji ko audio ji feere tedduɗi. Telegram dede no ngol teddiri fu a wawan maɓɓitagol be koyɗum koda ha babal ngal gonɗon non may ɗo connexion majum e ɗahi. Nonnon hujjawol tatabol dede ngol mi hokkata en dede ko Telegram ɓurdi WhatsApp hunde nde Telegram mari WhatsApp wala. Jotta WhatsApp a wawan gewtida be himɓe ko gewtida be goɗɗo o wawan hosa dede ko gewtuɗo may a tawa ko waɗa capture d'écran ko nandi be majum o yerbana ɗum himɓe ko bo kala nde ummi fu o wawan o heɗito ɗum. Amma Telegram to a mari haje a waɗan gewtidon be mako dede babal chat je secret ko da o yiɗi ha waɗa ko capture d'écran o yiɗi ha o waɗa o yerbana goɗɗo ɗum watta capture d'écran may sam dede ko gewtuɗo may ɗum hakkunde moɗon an be mako tan o fota waɗa capture d'écran o yerba ɗum. Ayi ɗo ɗum dede ko on gewtiɗi hala ka yiɗano wurto a seka ko o wurtinay ka o fota o wurtina hala may sei ka haɗa hakkunde mon be mako. Kay a wawan ma gaɗa jotta misal to on ɗo gewtida be goɗɗo a wiya to on gewtiɗi be mako a yerbanimo message to o laari message may ni ɓawo second kaza message may ɗo ɗum dilla tan ɗum wilo ha mako ko da o yiɗi hanko ma o lorto o heɗito message may ɗo ɗum heɗititako. Musamman sin yake feere to on gewtida be goɗɗo sei o wima useni yerbano yam photo maɗa ko photo hunde feere a wawan to ngara to a yerbanimo photo may ɗo sei a régla a waɗa photo may ɗo to o maɓɓitigol ni ɓawo second 2 ko 3 ko 5 ça dépend dede no marɗa haje a waɗa photo may ɗo sei ngol dilla. En gi WhatsApp wala ɗum pat majum to Telegram e mari dede kujeji ɗo ɗi pat maji dede ɗi e kuje ɗo wala. Nonnon dede nder kujeji ɗi Telegram mari WhatsApp wala a wawan misalu régla dede Telegram maɗa a wiya jotta to mi waɗi lebbi kaza mi nasta Telegram en andi komai fu wala mo joɗoto wala mo dumoto ha duniyaru ɗo fototo tan yande feere goɗɗo wawan maya e ko nandi be majum. Goɗɗo feere bo maran haje dede hunde nde waɗi ha dede réseaux sociaux ko nandi be majum ɓawo muɗum kujeji feere ɗon ɗi mara haje dede ɗi lutta warta himɓe keɗito ɗum ko nandi be majum. Yake feere a tawan to a waɗino vocal ji feere ha WhatsApp ɗi cankitake a tawan jotta kam ɓawo maɗa a maran haje dede ɗum wilo a yiɗa ɗum nane to a réglan a waɗa jotta kam misalu Telegram maɗa ɗo ɓawo to waɗi lebbi kaza a nastai Telegram dede kala ko a meɗi waɗugo ha Telegram fu ɗum wile warta ɗum huwata sam dede compte maɗa Telegram may ma ɓe mbawan ɓe mbila ɗum pat majum a wawan a régla min ɗo mi andi mi watta lewru ko lebbi 3 ko lebbi 6 ko hitande mi nasta Telegram to nyande mi waɗi non ni Telegram be hoore majum ɗum wara ɗum wila dede kujeji ɗi pat maji. Nonnon a wawan a yerbana goɗɗo message misalu en ngaɗu a yiɗi a yerbana goɗɗo message amma a yiɗa message may ɗum yettomo jotta
misalu sai bana jango fajira marra haje message mai dum yettomo to a wawan a regla jotta a windanamo message man to a windi message mai doni a regla sai jango fajiri dum dilla sai to wakkati mai wadi ko a connecta ko wala connection ko telephone ma ɗañi fi message mai ɗo ɗum dilla ɗum yahanamo wakkatire nde marra haje dede message mai ɗum yahanamo non yake feere a tawai a wari aɗo winda misalu bana ha WhatsApp a tawai a wara a windana goɗɗo message sai a wofa ko a windayno mai ɗo ma bo sai to a windanimo ɗum salake sai a wasmita ko waɗima bindanɗamo ɗo mai ɗo sai a tawa dole to a wari sai to a wili message mai ɗo nden a loro a windi to feere ɗon WhatsApp ji feere bo habda ha a wila message mai ɗum wilatako ma bo ɓe feere en andi WhatsApp ji jotta ɓeɗo mari ko da wili message ha goɗɗo o wawa no heɗito ɗum amma Telegram waddi hanko to kanjum to a wari a windani goɗɗo message a wofi ko binduɗa mai ɗo ni a wawan a wara modifia message mai kanjum mai ɗum gerɓanoɗamo misalu a yiɗi a wari a windanayno goɗɗo ko salam sai a wofi a windai salam mai ɗum waɗai a waran a loro a modifia ɗum a wo'ina ɗum ɗum yahanamo deidei deuxiéme ɗum mai ɗum gaɗirte en andi WhatsApp wala ɗum kai kuje de Telegram tin ɓurɗi WhatsApp kujeji mai ɗi ɗuɗɗi mi fotami mi tinna o en ɗiɗo yugo deidei ta vidéo meɗen mai ngol juuta sai to en jehi nder vidéo mai ɗo pamo deidei kujeji feere kam fu min tindinta on deidei ko Telegram mari WhatsApp wala ɗum banta min ɗo torto min ɗo kokka on muñal balɗe ɓawo ɗo en yiya deidei vidéo ji meɗen mai ɗiɗo ɗum juuta to Allah mum yerdinta balɗe garayɗe min kabda min giya min dammitini mai vidéo ji mai ɗo yugo min giɗi to min gaɗi vidéo mai ɗo ngol wona on paami deidei ko min mbiyata mai ɗo min tindini kujeji mai dalla dalla vidéo meɗen ngol Telegram ngol ma hande on gi'ete vidéo mai ɗo ngol juuɗi ngam mai ɗo habdu laaru deidei giya kujeji feere feere ɗi min tindini ɗi Telegram ɓurɗi deidei WhatsApp deidei lawol ngol a yahata active kujeji ɗo mai e ko nandi be majum ni isin to a yiɗi a yerɓana goɗɗo message a yerɓanamo ɗum ɗum yaha en silencieux yake feere tan ko goɗɗo e ɗani a yiɗa to a yerɓanimo message téléphone ma ko sona ko findinamo ko isen goɗɗo e ha misalu ko goɗɗo ha classe amma jogi téléphone muɗum a yiya to a yerɓanimo gommo message ni notification to yehi téléphone ma wawan hola to hakkilama ha waɗa ɓe jeftanamo téléphone mai ɗo a wawan a active deidei message a yerɓantamo mai ɗo a wiya ɗum yaha en silencieux to a yerɓanamo ɗum yaha amma ko da téléphone mako e maɓɓiti téléphone mako deidei watta notification ɗum holata sai to hanko wari o nasti o yiya deidei message mai ɗon kai kujeji ɗi Telegram mari ɗi ɓurɗi WhatsApp ɗo ɗi pota en pota limten ɗi amma en nastu nder vidéo mai ɗon jengi on deidei tinninode mai no active ton kujeji mai ɗo e kujeji goɗɗi ɗi min limtayi fu. yawwa sakiraɓe arande man ɗoni mi andi ɓurna meɗen fo e andi application Telegram mai ma bo mi wiya logo Telegram daɗɗum kanjum woni ɗo mi tammi on dari e logo Telegram mai no wayi arande man ɗoni to a nasti nder majum banni ɗum maɓɓitantoma ça dépend deidei couleur je gadnoɗa min ha waɗi mi mi laari mi waɗi couleur mai e ɗum laaɓi an bo to waɗi e ɗum laaɓi to e ɗum ɓalwi ko nandi be majum ha nder vidéo mi tammi tindingo e lawol ngol a tokkata ɓalwina ɗum e arande man ɗoni to wari nda misalu ɗo jotta Telegram ɗo wato ɗum banta deidei compte Telegram mai ɗo to a nastanno banni ha nder majum a laari message ji deidei ɓe gerɓani haɗo ɗo kala ko moe fu to maɓɓiti Telegram maray ɗo man ɗo to ɓe gaɗi mise à jour kesum ko hunde feere waɗin hesre deidei ko hani ɓe tindima ɗo ɓe gerɓonete message mai ɗo a janga a lara ɓe gaɗi mise à jour kesum nda ko ɓe ɓeddi nda ko ɓe gaɗi ko nandi be majum ɗo kala nde ɓe gaɗi hunde hesre fu ha ɗo ɓe garta ko yerɓonoygo ma nde a lara non deidei ko larani arande ma ɗon en puɗɗa tindinore misalu jotta to a waɗi a misalu a yiɗi a yerɓana goɗɗo message e a windanimo message sai a wofi deidei ko binduɗa mai ko bindunoɗa mai ɗo a wasmiti ko waɗi bindanɗamo kaza yiɗi canjade misalu en nasta dow numéro ɗo jotta misalu en gaɗum mi wari mi windi misalu mi yiɗi mi windana oɗo ɗo ko salam sai mi wari mi windi bindi mai jotta kam mi wofi windugo salam mai jotta on dari misalu mi wari mi hawridiri bindi mai tan mi windi deidei kuje feere misalu salam mi inno mi windanamo jotta sai mi wari mi wofi jotta tawa mi yerɓanimo message mai banni mi tan mi on dari nda message mai nda ɗum ɗo mi yerɓanimo ɗum amma na ɗum salam mai deidei no mi inno windugo ko bo ko mi inno windango mai ɗo mi wasmiti na kanjum mi yiɗi mi sanja ɗum a wawan gara mema dow message mai banni tan ɓawo to a waɗi a memi dow message mai a jogake ɗum banni to a larayno jotta ha dow ɗo misalu nda alama ɓe gaɗi alama bigel ɗo mi tan mi a laari sai a wara mema dow alama bigel mai banni to a memi dow bigel mai ni a laari nda message ɗum mai ɗum waddani en nda message mai ra ɗum ɗo ɗum hokkima a wawan gara a modifia message mai ɗo sai a itta deidei ɗum mai ɗum bindunoɗa misalu a itta ɗi banni sai a loro a windito salam mai banni misalu mi winda salam banni mi tan mi alari mi windi salam sai mi loro mi mema mi yerba banni ai windugo salam mai sadi alari bindi mai ɗi canjake ɗi garti salam mai jotta kam message je mi yerbanno oɗo mai ɗo to jotta ai hedde ko lara ɗum ni mi sanji deidei ko mari no ɗum neɓiri fu to a lara ɗum ni mi wawan mi sanja ɗum yahanamo dow deidei dow ɗum mai ɗum mi sanji en giɗo WhatsApp wala ɗum amma Telegram e mari ɗum a winda bindi ɓawo a windi ɗi ko da a yina ɗum noon a wawan a sanja ɗum WhatsApp sai dai a wila message mai to jotta WhatsApp ji ɗon goɗɗi ko da a wili message goɗɗo foti lara message mai ɗum nayi ɗum bilanɗamo to jotta en gaɗu misalu deidei ko larani
toujours yerɓugo message may ɗo amari haje yake feere a yerɓana goɗɗo message amma a yiɗa téléphone ma ko sona ko emo ɗani ko yake feere a tawa yimɓe ko a seka goɗɗo oɗon nder ko ha classe oɗo janga a andi to a yerɓanimo message to téléphone ma ko vivri ko soni ni ɗum waɗi notification ɗo to hakkila e wawa nara ɓe jaftanamo téléphone ko hunde feere ni en kam amma a yiɗi message may ɗo to a yerɓanayimo ɗum ya en silencier sey to a nasti tan o tawa message may ɗo misalu en gaɗu jotta to a waɗi a fuɗɗi windugo misalu a wara a windanamo deidei ko marɗa haje ɓawo to a windi deidei ko marɗa haje sey a wara ha misalu alama yerɓugo ɗo misalu nda les ɗo ha ɓe kollata alama a waɗata a yerɓa sey to mi itti gungel ɗo nda to ɗum boɗɗum ha alama a yerbirta message may ni sey a waɗa mema dow majum a jogo ni jotta mi memi dow majum mi jogake a laari ɗum waddaniyam kuje ɗo les ɗo mi tammi a laari deidei no ɗum waddaniyam nda ɗo a yi alama notification mai ma ɗum holli ɗum wona en silencier jotta to mi wari mi memi dow majum en silencier ɗo ni a laari message mai ɗum dilli amma ɗum dilli ɗo jotta ɗum yahay dow silencier jotta to ɗum yahi ha mako ɗum sonata ko téléphone mako maɓɓiti ko ɗume fu so téléphone mako sonata sey to nasti tan o laara message man ɗo ma whatsapp wala deidei kuje ɗo sey telegram mari option ɗo nonnon sey jotta misalu a yiɗi a yerɓana goɗɗo message amma message ɗum giɗɗa yerɓanamo a yiɗa ɗum ya joni exemple en gaɗu a yiɗi yerɓana goɗɗo message jango fajjira ko diga fajjira cup amma a yiya wakkati man ɗo to hakkilai ko a finayi ko a marata connexion ko bo misalu a yiɗi a ɗano amma a yerɓanan goɗɗo message amma a yiɗi ɗum ya exemple mi wannon misalu seɗɗa ko goɗɗo ɗo waɗa misalu badde muɗum a yiɗi to mini waɗi ni jamdi 12 jemma to waɗi ni a windanamo message a yerɓanamo happy birthday ko nandi be majum ɗo amma a yiya hedde ko wakkati mai a ɗanoto to a yiɗi bo a yawa a windanamo a wawan gara binda message mai ɗo gaɗana ɗum date be heure gaɗa wakkati kaza to waɗi message mai ko a connecti ko a connectai ko téléphone maɗa maɓɓi ko maɓɓaki message mai ɗum dilla be hoore majum misalu jotta en gara misalu a windana goɗɗum misalu banni mi wawan mi wara mi winda banni happy birthday ayi ɓawo mi windi ɗum mi waran babal yerɓugo ɗo mai fayma ha nastuno ɗen nane mai sey mi wara mi mema dow majum banni sey mi jogo ɓawo mi memi dow majum mi jogake a laari nda ɗo ɗum waddani en ɗo misalu a laari nda mi memi ɗo sey a wara mema dow majum banni ɓawo to memi dow majum a laari nda ɗum waddani en nda lebbi nda nyalaɗe misalu to mi yiɗi ɗum hande message mai ɗo misalu hande mini jemma mi yiɗi mi waɗa yotta to ndareno mi ɗo waɗa video man ɗo to mi mari haje mi waɗa mini hande jemma mi yiɗi mi yerɓanamo message man ɗo ni sey mi seto hande aujourd'hui sey mi wara jotta babal nyalaɗe ɗo nda babal kuje ɗo mi yiɗi wigo heure jotta mi waɗa nda mini haɗɗo ɗo mi acci ɗum mi exemple mini 0 heure aladi mi acci ɗum 0 heure ɓawo to mi acci ɗum 0 heure ni ko 22 heures misalu mi waɗanta en ni mi seto deidei mi régla deidei no mi mari haje fu sey mi wara mi régla be minti noye deidei mi yiɗi mi yerɓanamo message mai ɗo sey mi waɗa to mi waɗi banni ɗo ni wakkati mai waɗa ko mi connecta message mai ɗum dillai to na ɗum hande bo misalu mi waran mi régla deidei nda kujeji mai ɗo nda lebbi e ko nandi be majum lewru nduwe mi yiɗi min message mai ɗum dillai ko nandi be majum mi tammi on pami to a wari a régli ɗum ni a yerɓi ni to wakkati mai waɗi message mai ɗum ɗo dilla be hoore majum ko a connecti ko a connectai ɗo whatsapp kuje ɗo tan mari ɗum telegram tan mari ɗum whatsapp wala deidei ɗo man ɗo sey tininore fen man giɗɗen tinine deidei ko larani hala message yake feere tawan goɗɗo yerɓanima message vocal ko ɗum ɗuuɗi mintiji jotta an bo aɗo hafi ko isin yimɓe ɓe message ɗuɗanta tawa message ɗi ɗuɗanima a yiɗi a heɗito message mako mai tawa yerɓanima minti 5 ko 3 ko nandi be majum to ɗo a wawan gaɗa message mai ɗum yawta emo wolwa sey ananai mo yawa jotta kam misalu message ɗum to ɗum minti no ɗiɗi sey ɓurata minti gotel a heɗito message mai jotta misalu en gaɗu bana nda vocal ɗo jotta je mi yerɓani o misalu en gaɗu goɗɗo yerɓanoyam ɗum to a wari sey a mema dow majum a jogo banni ɓawo to memi dow majum a jogake message mai ɗo ɗum wawa ɗum waddanoyima dow ɗo misalu banni nda message mai min maɓɓiti message mai banni ɗo to a wari sey a mema dow message mai banni a jogo ɓawo to a memi dow message mai en mbi sey a lara nda dow ɗo misalu ha mi waɗani alama ɗo a laari ɓe windi d fois dx jotta sey a wara mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum banni a laari ɗum warti en blé to ɗo to a maɓɓiti message mai ɗum ni message mai ɗum yawa jotta mi fotani maɓɓita message mai heɓana non gam screen video mi watta amma an to a yahi a fondi a yiyan ɗum waɗante a nanan wolde mai ɗo nde yawa deidei to ɗum message ɗum ɓurano ɗum minti no ɗiɗi no o yerɓan ma to nder minti gotel a wawai kettota message ma ɗiɗi ɗo a yiɗo mai ɗo ɗum ɓeddai deidei yawtinango ma kujeji mai ɗo to ɗon deidei ko larani yerɓugo yerɓe misalu en gaɗu a mara haje a yerɓana goɗɗo photo amma a yiɗi a yerɓana goɗɗo misalu yake feere tawan a yewtida be goɗɗo sey o wima useni yerɓanoyam photo maɗa ha mi lara le amma a yiɗi to a yerɓanimo photo mai ɗo ta ngol ɓura waɗugo segonji seɗɗa to o laari photo mai tan ngol wilo lawol ngol a tokkata waɗa banni misalu sey a wara les ɗo misalu babal ho yerɓugo photo to mi wari mi memi babal yerɓugo photo ɗo ni ɗum waddaniyam nda deidei nder galerie am mi wawan mi wara mi sufta photol ngol mi mari haje yerɓango mo misalu mi warani nder galerie mi sufta deidei photol ko ɗum itingol photol ma ngol mari haje yerɓugo misalu mi sufta nda photol ɗo jotta nda photol ɗo mi mari haje ha mi yerɓanamo ngol to jotta to a waranno les ɗo sey to mi itti kuje ɗo ha lata alama ɓe gaɗi alama date be kuje ɗo heure alama kuje ɗo agogoyel was ma bo mi wiya montre sey a wara mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum a laari ɗum waddi nda 7 secondes 6 secondes 5 secondes ça dépend seconde no en giɗɗa to a yerɓanimo photo mai ɗo to ngol waɗi to nasti o laari ngol ni
ngol dilla tan. Misalu mi wawan mi wara mi setoto ɗum 10 seconds ha yahugo 1 minute ɗum haɗi. Misalu en mi waɗa ɗum mi regla ɗum 20 seconds ma bo ma 5 seconds gam heɓa to o laari ta o yawa ha o transfert ngol ha fere imo maɓɓita larugol ngol ni ɗum waɗa sai mi ma les validé ɗo. To mi waɗi banni ɗo ni, to mi yerbingol banni ɗo ni, imo lara photowol mai ɗo saɗi o maɓɓita ngol mo lara ngol saɗi ngol dilla be hoore magol ngol wurto dow ma o fota o hosa dede photoji maɗa. Sin yimɓe ɓe yake fere tata goɗɗo ƴamima photo ko isinteroɓe goɗɗo ima useni habdi yerbanam photo maɗa ha mi laari ko nandi be majum. To ɗon a watta a yerbanamo photo imo laari saɗi tan photowol mai ɗo ngol majjita. Ɗo Facebook tam Telegram tan mari ɗum, WhatsApp wala ɗum. Non jotta to en ngari misalu dede en ngara ha babal parametre isin hedde kono ma yake fere a tawan a mari haji a yewtida be goɗɗo bana WhatsApp on mbawan gewtidon be goɗɗo amma ɓawa to gewtidi sai o hosa dede waɗa capture de écran ko gewtuɗo mai to kilay ko wata statut ko herbana himɓe ko nandi be majum. Amma Telegram to ɗon mari sécurité a wawan to a yiɗi a waɗa a yewtida be goɗɗo amma o fotayi o waɗa capture de écran sakko ma o yerbana ɗum goɗɗo ko capture de écran o fotayi. Jotta misalu en mbawan ngaren gaɗen mema nda ɗo alama ha toɓɓon ɗe didi tati seragal jungo maɗa nano ɗo. Ɓawo to a wari a memi dow majum banni a wara nda dede ha linyol ngol dede je ɓe windi nouvelle échange secret sai a wara a mema dow majum banni. Ɓawo to a memi dow majum nda himɓeji fere fere a tawan contact ji maɗa himɓe ɓe marɗa waɗoɓe Telegram sai a sufta mo marɗa haje yewtudugo dede je secret man ɗo. Misalu en gaɗumi mi sufta ko Saleh Hassan kam mi yiɗi mi yewtida dede je secret mai, nda numéro Saleh Hassan sai mi wara mi mema dow majum banni. Ɓawo to mi wari mi memi dow majum a lari déjà a lari man ɗo ɗum hulɗum alama diga ɗum tabbitintanama dow ɗum dede ko larani secret man ɗo. Jotta to a warano ko an be hoore ma a wi a waɗan capture de écran ɗum wattako ko hanko. Jotta misalu ha mi fonda waɗugo capture de écran to darano dow ɗo on jiyan dede no ɗum waddanoytayam. Jotta mi tammi on dari nda no ɗum waddaniyam, mi tammi on dari bindi mai ɗo ha mi waɗani en alama mi yiɗi ɗo ha mi loro mi waɗa dede capture de écran mai ndaron boɗɗum. Mi tammi on dari dede ko ɓe bindi mi fotayi mi waɗa capture de écran sam. To ko ɗum hanko dede ko gewtuɗo mai o fondi ha waɗa capture de écran ɗum waɗantamo capture de écran mai sam. Na yi ɗo ma Telegram on tan mari ɗum dede application ji luttuɗi bana WhatsApp wala ɗum. Jotta en mbawa lortoɗen ngare nasen misalu ha ɗo man fayin dede ko larani hala couleur thème ma bo mi wiya temman ni jotta kam a sanja warta ɗum ɓalejum danejum ko nandi be majum andi WhatsApp ji meɗen sai WhatsApp bana WhatsApp business ko WhatsApp messenger kanjum a warta ɗum ɓalejum be danejum tan a wawata waɗugo bana sai WhatsApp ji luttuɗi sin yo WhatsApp kanjum wodi mari probléme kanjum a wawata sanja couleur ji fere fere. To Telegram fu banni a wawan a sanja couleur ji dede ɗi marɗa haje fu a wawan loroɗa ngara nasa ɗo mai banni. Ɓawo to a wari a nasti ɗo majum sai a dirto les ha babal dede parametre a nasta ha de parametre banni. Ɓawo to nasti ɗo parametre a dirto les ɗo seɗɗa sai to a wari nda ɗo ni parametre de change sai a nata dow majum banni. Ɓawo to nati dow majum mi tammi a lari nda temji mai ɗo fere fere. Jotta misalu nda ɗum jotta to mi memano dow majum banni a lari ɗum sanjake. To mi wari mi memi dow ɗo ɗum warta danejum, to mi wari mi memi ɗo ɗum warta ɓalejum na ɓalejum kirim bana toka toka ni mi tammi a lari no ɗum warti. To mi lori mi memi dow ɗo a lari ɗum ɓeddi ɓallugo ɗum warti ɓalejum kirim. Jotta to mi wari mi memi dow a lari kanjum ɗum ɓeddi laaɓugo seɗɗa nden bo nda les ɗo to taskitotono goɗɗo jotta dede yanayi bindi man laru dow ɗo jotta to a larani nda message je o yerɓaniyam be je mi yerɓanimo nda couleur ji mai no wayi. To mi mari haje ha mi sanja ɗum to mi wari mi memi nda ɗo jotta a lari bindi mai ɗi garti en bleu ngol dede je mi yerɓanimo a lari ɗum warti bleu. To mi wartayno ɗo a yi ɗum warti verte. To mi wartayno ɗo a lari couleur ji mai ni nda ɗo an kam couleur fere fere dede je a sufti kujeji fere kam ma WhatsApp wala ɗum sam sam sai dede kujero mai nda ɗo jotta misalu mi tammi a lari a suftai gaɗa couleur je marɗa haje pottan ɗum ma fu mi tammi a lari. To ɗo sai Telegram mari ɗum dede WhatsApp wala ɗum dede kujeji ɗiɗi pat maji dede tindinoje dede tindinden mi tammi on fami tindinoje man ɗo. To jotta sai dede hunde fere marde muhimmanci sosai ragarere nde hani tindinen dede ko larani ko moe fu en andi dede moe fu na kan jogi balɗe muɗum andi ko no ɗum neɓiri fu nyande fere tammi mayugo moe fu bo maran haje dede to wodi hunde nde waɗi ha dow réseaux sociaux ko nandi be majum dede ko yewtidi be yimɓe ko ha groupe je ko nandi be majum ɓawa balɗe muɗum yiɗata goɗɗum kam warata himɓe e loro e keɗito ɗum e nana ɗum maran haje kuje fere kam ɗum wilo. To dede Telegram waddi hunde nde dede application ji luttuɗi fu gaddayi. Telegram a wawan a regla ɗum a wiya Telegram to mi waɗi lebbi kaza ko lewru ko lebbi ɗiɗi ko hitande mi connecta ha Telegram ni to ɗum supprima ɗum formata dede ɗum wila dede Telegram mara compte man sam sam dede be kala ko andunoɗa gaɗa ha dow Telegram fu. To a mari haje a regla ɗum kanjum bo a waran dede ha alama didi tati ɗi meni seragal jungo maɗa
nano awara mema dow majum banni. Ɓawo to memi dow majum a dirtowo ɗo a wara ha babal parametre a nata banni. Ɓawo to nati ha parametre sai a dirtowo les a wara daidai ha ɓe windi confidentialité et sécurité sai a nata dow majum banni. Ɓawo to nati dow majum banni sai a dirtowo les seɗɗa e ɗum mari option ji fere fere a laran nda daidai ko larani hala photo de profil ɓe darata photo de profil maɗa e ko nandi be majum, hala appel, hala message trans ɗum pat hala groupe ɗo fu a wawan dara ɗum. Mi fotami mi tindinayi en daidai kujeji meɗi pat majjam, amma daidai ko larani hala kujeji mbiɗen tindinayi lawol hala to a neɓi a connecta ɓe supprima compte maɗa. Jotta misalo a lari nda ɗo ɓe wi ɗum supprima compte maɗa après min nda ɗo to a lari mi waɗi après 6 mois, to mi waɗi 6 mois mi connectayi ɗo kam holli na jam to mi jamo kam hunde fere wala ko watta mi waɗa lebbi jego mi connectayi. To jotta an to a mari actugo haji actugo ɗum sai a wara a mema dow banni man ɗo. A lari nda arandejum ɗo ɗum lewru gotel, deuxiéme ɗum lebbi tati, troisiéme lebbi jego, sai quatriéme hitande nduɓu. To sai a régla to ɗum lewru marɗa haje ma a régla lewru, to ɗum lebbi tati marɗa haje misalo a wara dow lebbi tati. A lari mi wartiri ɗum jotta dow lebbi tati. To jotta to mi waɗi lebbi tati mi connectayi ha telegram ni mi nasta telegram wi'a mi wino supprima daidai telegram am sam supprima ɗum daidai kala komi waɗuno ha dow telegram fu ɗum majjita warta ko himɓe mari haje ndara ɗum darata ɗum. Banta min tindini ha ɓawo bo telegram ɗo mari kujeji fere fere ɗi daidai whatsapp wala isin koda a nasti groupe ɓawo daidai a nasti groupe a tawan message daidai neɓunoɗi ha groupe mai ɗo daidai ɗi an wakkati ko nastoɗa groupe mai ɗo fu ɓe gerɓiɗi amma a tawata message man ɗo ɗi mbilaki a wawan daraɗi. Jotta bana ha whatsapp ɗo to gol min gati on ha groupe amin je whatsapp ɗo on tawan daidai application ji tindinoje ɗe min ganno ɓawo fu ɗe ngala, sai to min lori min gerɓi tan ko nandi be majum. Amma telegram ni to a nastiri a tawatan ko min gaɗuno lebbi caliɗi bana lebbi tati ko sali fu a tawatan daidai message mai. Nonnon ko da a wili telegram ma ko a waɗi noy message ji maɗa ɗi gewtuɗa be himɓe ɗum wilatako sam kanjum kam no joɗi. WhatsApp kanjum watta ɗuɗɓe nder meɗen ma yake fere goɗɗo yiɗa sendirgo be téléphone muɗum ngam halata message ji muɗum biro e ko nandi be majum. Ɗo on seɗɗa nder tindinoje ɗe garɗen tindinen daidai ko larani hala telegram. En potani mbiyen en tindinoje ɗe fu ngam video meɗen ɓoyma en matino video mai ngol jutai ɓoyma mi tammi on dari video meɗen ngol juti. Yawwa min tammi maɓɓutugo bo groupe telegram je Jengol Plaku TV daidai kala wonɓe ha kuje ɗo fu nga nata daidai sifoɓe en ha YouTube ɗo to nati heɓa ɗum hoytina en kala nde min gaɗi video min gerɓi fu min mbawa yerɓugo daidai lien man ɗo heɓa ɗum hoytina on ɗuɓɓe nder meɗen ɗon sinka to min gaɗi video ɗo keɓata ndara ɓe annonsata ɗum ɓe gerɓanoyta ɗum ɓe mbiya ɗum min gerɓi video yake fere sai to nasti kam waɗi recherche woɓɓe fere anda daidai to nastirta ɗaɓɓita to min gerɓi video kesol isin marɓe YouTube go e ko nandi be majum ni. To ngam mai min tammi maɓɓutugo telegram to on mari haje min maɓɓita telegram mai ɗo min ƴamu daidai ɗum shawari moɗon hani min maɓɓita groupe ji telegram min gata himɓe marɗo haje fu nasta ton na warta to min gaɗi video min gerɓa link man hatton heɓa marɗo haje fu ni to nasti telegram andi manani o nda link man ɗo famai min gerɓi video kesol sai clique nastana sai to yahi yari bone ha YouTube ɗo ɗaɓɓita. To daidai on mari haje min gaɗanen video mai ma on mbawa windango min les babal commentary on mbiya min on mari haje min maɓɓita daidai na video man kadi min yiɗigo maɓɓitango en groupe mai sai min maɓɓita groupe mai daidai sai himɓeji pat nasta warta to min gaɗi video ni min gerɓi link man hatton min matina bo min gaɗi daidai kala hunde ko larani daidai Jengol Plaku TV fu ni ɗon min tokkata min gaɗa ko ma. Yawa sakiraɓe mi tan mi en dari seɗɗa nder tindinoje daidai ko larani haala telegram banta min mbi on telegram ɗo mari kujeji fere fere ɗi on pota tindinen yugo daidai video meɗe mai ngol juuti kanjum waɗi darunden video mai ɗo banni miɗo yela video mai ɗo ngol fottani on ngam mai ɗo min ɗo toro ɓen ɓe abonai fu ɓe kabda ɓe abona daidai on maɓɓita cloche notification taw jejjita waɗugo like bo nonnon maranɓe haje min gaɗa video musamman dow lawol ɗum maɓɓitita telegram mai ɗo mi andi woɓɓe fere anda daidai non maɓɓitita telegram mai ma bo ko andi ɗon maɓɓitita telegram mai anda daidai non activirta kujeji fere fere to on mari haje min gaɗanen video musamman min tindinanno goɗɗo téléchargeta telegram e no maɓɓitirta ɗum e ko nandi be majum bindani min les babal commentary on mbiya min on mari haje majum minon bo min kabde min giya min gaɗani en video mai ɗo min gerɓani en nane ma minon daidai kala ko marɗon haje fu min tammi waɗango on daidai video man ɗo min ɗon getta on bo yugo to min gaɗi hunde daidai nde yahay ko min bofi on gaɗa ko siftinirgo min ha nder comment ji min jeeyi mi lara comment sai mi tawi goɗɗo waɗani min comment o wi daidai video ji ɗi min gatta ɗi ɗon mboɗa ɗi ɗo pota amma yake fere ɗi ɗon juuta wane ɗi ɗon jarna on bone ha larugo to isimma ko mai noon mai ɗo mi yettimo sosai noon mai ɗo fottaniyam nane ma minon ko marɗon haje fu kanjum min gatta ko waɗango on to gi video ji mai ɗi ɗon juuta on mbiya min ɗi juuti e ko nandi be majum kala ko marɗon haje fu ni mbiye min to min gaɗi kaza yahi o kaza yahayi minon bo min dara heɓa min bo'ina ngam mai ɗo on jarama sakiraɓe sai to en potti ha nder video meɗen tammingol.